weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to duɗala ceerno Mouhamadoul Amin Ly to dumga wuro Alpha kon waktu yoni ha to duɗala ceerno Alpha Djibril Kane to ndulmaji e ko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi Sénégal binditagol ɓen yahoɓe to Espagne gam liggoyade e guese caggal nandiral hakkude laamu leydi Sénégal kamɓe laamu leydi Espagne fuɗɗima hanki o kene tolno e 17 hen jeene ko rewɓe ƴettiyanki laaɗa ndi wowa ɗon ɗo bowal aɗa diwaje ngal Blaise Diagne to leydi Mauritanie jagorɗo gueɗe nder leydi jaccingol laamu leydi ndi joɗodima e délégation o yi ema taw ko ceetal darnigal haqqe ɓen ɗano tawi ɗanle ɗe ndewani lawola ɗum ko caggal nde Mauritanie reewi hoɓɓe hewɓe taweteɓe nder leydi muɗum to leydi Mali wi rebelle aljowaɗa hanki o armi leydi Mali bombi e nder jeere luumo woto woɗɗani keerol hakkude leydi Mali kame Mauritanie pittali sappone hen hewɓe woni ko mbasi hen pittali mumen to Burkina Faso ñiɓirde koninkoɓe leydi ndi kañum woni ko yana kaɓirɗe kewɗe tettama hen hayso tawi woni autorité ji leydi ndi hay konngol gotol cuwa yaltinde hen kabruji men jolam jaɓede Alhassane Oumar Mbotia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗum donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haa ko tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 wi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama. Mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala. Mande Massa Keita gorko pullo hen bangue maniganke hen bangue joɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fenma Angola e nokkuji goɗɗi kala.
an jiilotooɗo kanŋe jiilotooɗo jama ha tenti noon e ngaluuji cuuɗotooɗi e nder leyɗele kala sa jokkondiri wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaaɓe o ñalawma hannde ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗo so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade. Mande Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bangue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura lappude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluuji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e Mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde. salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addo diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓesdowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoje ɓalli musoji keeceje musoje kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafma no fotiri so tawi waɗan maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin. gorko mo melga wuro jinneji ne yarani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wona no opéré sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni ciatta hen ha laaɓa. gorko mo melga wuro jinneji ne yarani ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa no furi no furu. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo wuri ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuro jinneji ne andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko temirde joyyi so neɗɗo yoɓanno ujunnaji sappo ko ujunnaji joyyi. gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe la polpolol dande mayɓe Mauritanie Sénégal. Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e jeeɗiɗi mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital mine ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV
ko musidɗo mon Saydou Abouba no gowde wadde kala kikkiɗe ceerno Ibrahima Saydou Kane addani men walare wasiya ko fate diina ceerno Ibrahima Saydou Kane. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. En garti humnude aadi mo gardodirɗen e julɓe ɓe. Ceerno Abdoulaye Sarr hande noon jiɗɗen nayorade ko konngol nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi jomiraɗo towɗo tedduɗo towɗo o wi kala jamma omo tello hawa yettodo asaman keɗɗo e aduna ɗo. Jomiraɗo noon ala to ala o huwa ma akum ayna ma kuntum, kala to neɗɗo woni jomiraɗo nan ɗon. Kono noon jamma ha tengti noon e jammaji korka ɗi jomiraɗo ene ɓeydo ɓadade jiyaɓe muɗum Allah ɓe. So tawi tan heddima e jamma o tataɓal jamma battidingal ngal ɗum firata ko kala neɗɗo yo tinno yo teddin hijjitade tataɓal jamma hijjitade hen ko hunde nde ganduɗa hayso wona korka hijjitade tataɓal jamma ngal ene ñaago hen Allah ene duwo hen ko ɗon ɓuri yawde jabanede duwaw. Kanko nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi tawete ko to sahih Bukhari deftere ne wiya noon kalami ɗo ko toon tawete o wi jomiraɗo ene tello e ha heɓa ɗo asaman keɗɗo e aduna o so tawi tataɓal jamma battindigal ngal yonti omo wiya kanko jomiraɗo hol o noddowomi mi jaabo ɗum walla hol on ñaagoto ɗum mi hokka ɗum e hol on imsikintoɗo am ɗo ñaagotoɗo yafanede bakkatuji muɗum mi yaforo ɗum bakkatuji muɗum. Kanko jomiraɗo subhanahu wa taala lisanul haali omo ewno jiyaɓe makko ɓe. So tawi ha tataɓal mbiɗen jamma cakkitingal kanko jomiraɗo subhanahu wa taala omo ewno jiyaɓe makko ɓe e lisanul haali ko wiyete lisanul haali ko omo wiya hol on ñaagotoɗomi mi hokka ɗum, hol on noddowomi mi jaabo ɗum, hol on imsikintoɗo bakkatuji muɗum mi yaafo ɗum bakkatuji muɗum ha laaɓa. Ɗum noon so tawi neɗɗo ronkani so yeehi ha tataɓal cakkitingal jamma ngal yo tinno hijjito ko ronki fof kam hoto ronko hijjidde hen ko adi salatu ene yona waɗa hayso ko darde ɗiɗi ñaago Allah moƴƴere aduna e lahara. Ɓaade jomiraɗo wi so on saaha so tawi neɗɗo ñaaguimomo tan o hokkat ɗum, so tawi neɗɗo noddimo tan o jaaboto ɗum, so tawi neɗɗo yafnimomo tan o yaafoto ɗum. Ɗum noon yo Allah rendin enen fo yaafo en tinoɗen no feewi e nder nduɗo lewru korka. Jomiraɗo kanum ene yiɗi yaafade, omo yiɗi yaafade jiyaɓe makko ɓe, omo yaafoni jiyaɗo makko hayso yafnakimo kono o ɓuuri yawde yaafade ko on jafniɗomo nde. Omo hokka on mo ñaagakimo ni kono o ɓurata yawde hokkude ko on ñaaguiɗomo o. Omo noto on mo noddanimo o kono o ɓuuri yawde notade ko on nodduɗomo o. Yo Allah waɗanen moƴƴere aduna e lahara. Ko ndewɗen Allah hewde e famdude fof yo Allah jaɓanin, ko tahiɗen e ko perguitoɗen hewde e famdude fof yo Allah yaafo en, ko ñaaguiɗen Allah e moƴƴere ko duwiɗen e moƴƴere fof yo Allah waɗan en, ko molɗen e worde e jayiyaji fof yo Allah dandu en enen noon e dendagal bandiraɓe julɓe fof. O ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane mo likseyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi compital men e leydi ndi Sénégal caggal nandiral wonande sifande hakkunde leydi Sénégal kame leydi Espagne wonande kay ɓesguji Sénégal naaɓe mbawa tigui dañde contrat ji ngam liggoyade toon to Espagne ngol binditagol bannogol ha gasi kene foto wonde sappo e jeeɗiɗo puɗɗima yaade ɗum ko hanki o sanga juulal keeƴe ko nden ɓe giwi to bowal laɗidiwoje ngal Blaise Diagne e nder ɓen sappo e jeeɗiɗo ene tawi hen rewɓe jeenayo wi Ahmadou Sarif Diouf o woni kolaɗo kuuɓal Sénégal naɓe caggal leydi o holliti ken tolno e 350 oɗo saaha nana dañi taw kadi ko ɓen noddaɓe kay koko paari ɓoyata ɗo e lewru avril sahaji jomiraɗo ma ɓen mbaw yaade ngam nottoyade on contrat cifodiraɗo hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Espagne finoɓe to Kermassar Sud. Oɗo saha kay kolliti natti ɗanade no feewi ɗon ɗo ndungu faandiɗo ɓe erima
autorité ji leydi ndi ne mbawata faaba deɓe ngam teskede wonande kay unité 3 ha unité 2 kerma jabela bay ñasa nonne kadi eɗe nokkuji kala so tawi toɓi ko caɗele mawɗe no feewi diƴƴi koko tuɗata galleji ɗi kewan ndiyam no feewi aɓe ɗaɓɓiri noon laamu ngo nde wata wattude haqqille mum e oɗon fannu beele ɓe mbawa dañde kisal e maɓɓe oɗo saaha ken tolno yogay jayɗeli leydi sénégal goni koye kaya mbeya ɗum ko caggal tende holliti wonande oɗo saaha usti kono ɓe jeddi wiyede ɓe kuppi signal wonɗin médiaji ala ɓe usti ɓen ko kolliranno e nden ndin mbaadi ko fate écran ji mumen wona no foti wadani e kala saaha wayata jeyi sababu ɗum noon wonande kay ko wasde ɓe yebde fere koppareje ko ene tolno e 1.7 million koppareje franc CFA ɗum noon ko RDV ko télé wiyete noon Walf TV ITV nonne kadi Touba TV nonne kadi Africa 7 Bantamba TV ɗiɗo tenuji kala e goɗɗi kala oɗo saha goni koye kaya mbeya musɗo no feewi Yaquba Jemme kam woni jagorɗo ya ngara holliti wonande oɗo saha état du Sénégal udditi demal kaldigala ko fate contrat e contracteur beele kadi ɗe gueɗe kala mbawa wahlitede saabu koppareje mbiyaɗe waɗama hen ɗe ko ɓurtuɗe no feewi mbeɗa waɗi audit ɗe golle kala ƴewtede tawno Sénégal ne jogui fandare ɓeydude taɓal terre ha faye toon to Mbour kame Thiès kala ɗum noon ɗo tan e lewru juin e wiide jagorɗo ene gasa taɓal gongal faade toon to Bowal laaɗi diwoje ngal AIBD ma waw ɓeydede beele kadi wonde oɗo henna terre ɓuura wawde yaade ha woɗɗoya ko waɗa ɗum ko noon fandare meɗe kay koye kaldigal on entreprise beele ɗen gueɗe kala ɓuura rewde lawola koye leydi Sénégal keddotoɗen jeeheten ko hatton to Ziguinchor guinaw bise jiyafuɗon jeeheten ko hatton to Ziguinchor Guinée Bissau najo goto nottotoɗo sabbino mo duuɓi 29 kañum nanga hanki o e lawol natirde Ziguinchor ɗum ko caggal nde oto mabɓe fuya fodde kay comportement mo jogui o ɗum jeeyi sababu kay police wattude makko haqqille ngam andude oɗo wonko suuɗi walla wonko waɗi caggal fuyde bagage makko e fuyde mo ɓe tawi kay ko 26 korwel walla 26 harlande cocaïne ene waɗa e nder mo waɗi ɗum e nder tuuba makko ɗon woni ɗo jagga toon oɗo saha tawi e juuɗe ɓen dadiɓe ɗum faano koto Dakaru lamorgo leydi Sénégal to Kafountine ko laana awoɓe kan laana lumbatino kay ben peƴƴe ɓen ɗiɗo kay sukaɓe yadanoɓe diɗal ɓen awoɓe ko ɓen naate ndiyam haɗo en jiitaka sanga 17 juulal takkusan hanki jiilaw ne jokkuno haɗo hen ɓalli maɓɓe cuwa tawo yiitede tribunal Pikine Guédiawaye ñawore hande o cippirteɗo no tottoɗo Pokola Balde nanganoɗo taw kadi ganduɗa ko fati e banggue hutorade doole e furade police ɗum wonno ko 27 février e dow lawol ɗon ɗo police arinno moto mo mafñinno o jippi noon o waɗi créé embouteillage ngam hollirde doole caggal nde o nanga hande o taƴanama lewru hiɓɓundu e kaso lebbi 6 mo wot boowal kala ko waɗi goɗɗum o nawte nder kaso to Thiès subaka hande o wi jahinde Dakaru akti wonande collège Sainte Gabriela riwi élevaɓe hewɓe taw ko rewɓe murniɓe ɓe kolliti taw ko règlement intérieur école one haɗi debbo murnade e nder école ɗum noon ko hande subaka ɗum waɗi ma en gartoyo ɗon kabaru so en keɓoyi ko ɓuuri hen yawde walla mbiyen ko ɓuuri hen yajde gonɗen koye lewru wiyeten Mboya eɗen gandi Mboya ko hendu wiyete noon ne wuuli jaw waɗata ko Kenebe Gulɗe Jaw kono teskawɗo saha ko toɓoli e kala saaha jippade tugganma Burkina Faso fayi Mali sikaso guese kewɗe gandi boni toon ha fenma hanki o ñooro toɓo e banggueji ha yetti Sénégal ko wayno Goudiri seeɗa e Fouta diwan Kédougou Tamba oɗo saaha noon toɓoli ɗiɗo en teskini ko waylo taridi jeeyi o sababu jeheten ko aton to wuuro teddugo Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Sambalo caggal balle Abdoulaye Walla Ndiaye kewɗo wadde jumaje jamaje forest uji kala ɗum ko caggal ka juma gaska jogorka udditede
man ketto en musidɓe men Amadou Sambalo to Madina Gounas. Amadou Sambalo, assalamu aleykum wa rahmatullah. en nder wurtugo Madina Gounas. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama. Mi samini denndangal bandiraɓe tawɓe Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe annudidma Sar Abdoulaye Sarr kabruñen ɗo e nde wurtugo Madina Gounas caggal ɗin golleji ɗi kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye wowno wadde ngam mahade jumaji e jamaji e nder wurtugo Madina Gounas. Sar Abdoulaye Sarr guila wurongo Sinthiou hital ujjere e 960 ko juma mo ko Madina Gounas ko ɗon tan juulertene juma e oɗo saaha noon seerenɓe kolliri juma to leegal Sifaw ɓay juma ka mahama gasi wadde noon aljuma garoɗo so Allah lamɗo jaaɓi ko nden juma to leegal Sifaw wattata juulede. Sar Abdoulaye Sarr bandiraɓe kala beltima hen no feewi nani kadi konngol seerenɓe wonde juma ka ne uddita ɗon ɗo leegal Sifaw aljuma garoɗo. ɗum noon ɓesguji ko beltimi ɗen gandi leegal Sifaw kañum kadi Sinthiou kulal ujjere e 960 1973 ko nden leegal Sifaw ngal ko nden fiija guel ngal Sinthiou noon wadde ko joni juma ka uddite e oɗo aljuma garo e yamro seere men nde wonno guila nguurno ceerno Seydou wino leegal Sifaw juma ka ko juma wona jama wadde no oɗo saaha laatima bandiraɓe ka enen belti enen beyti kono kadi ɗi wonno Madina Gounas hannde kilo jeeɗiɗi funnangue hirnangue rewo worgo wadde ngon wuuro wiyatangue ko wuuro Tokose wadde kamɓe kala ɓe mbawata hejjude juma mawko ko de leegal Madina Centre galle ceerno ɗo yimɓe galle jama ka heewat bool beddaji keewa ha e galleji keddiɗi fof yimɓe juula hen hakke yimɓe koɓe keewi wadde noon juma leegal Sifaw udditama no seeɗa ɓe mbini wadde noon to watti juulede wadde ma samorto ma hakkido wadde goto kala wawa juulede ɗo yiɗi kala taw fof ko yamiroɗo ceerɗo ko musidɗo won Amadou Sambalo ɓe Madina Gounas fewde Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudidma Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Sambalo Madina Gounas wuro teddungo golle ma jooɗi peewi ɗum uddi kumpital men e ɗemgal pulaare nder genndi leydi Sénégal paaɗen ko leydi Mauritanie jayde Mauritanie holliti o ñalawma hannde ne tijja so tawi halitani jaagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal Yacine Fall hakkude makko e nando makko jaagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie ngam kaldigal ɓeɗo hen hoɓɓe Sénégal naɓe riwaɓe e nder genndi ndi leydi Mauritanie ala taw noon ko keɓɗen hen ko laaɓi taw keddorɗen koye leydi Mauritanie délégation taw kadi ko ɓen wonde daraniɓe haqqe ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol woni OIM hande o ɓe jooɗodima e jagorɗo gueɗe nder leydi ndi kame jaccingol laamu ɓe jewtidi noon toɓɓe kewɗe jayde Mauritanie nde arti hollirde kay wonde koɓe kaldi ko ala taw ko siya hen kanko on Idrissa Sambane joɗodi koye jagorɗo gueɗe nder leydi ndi kame jaccingol laamu to leydi Mauritanie keddoɗen wonande gardiɗo nden kay kisal booli leydi ndi hanki o bati ɗon ɗo noksod laamu ko leydi Mauritanie yogay ɓen tambiɓe transport gendi leydi ndi wonande ya garaji ɗi gam rentindeɓe ɓen yimɓeɓe ngala kayitaji e wujjude yimɓe ene ɗannin ɗumen kala so tawi kay jomum yiyama naggama hen hay oto mum ne wawi yiƴƴude hen kono kadi kaso wonata janje mum kala maɗa jolnayi oto ma jolno cirɗo joguiɗo kayitaji mo ganduɗa oɗo hen saare poste police walla gendarmerie en wawi ɓennude taw ala caɗele hay goote ɗum holliti wonande on gardiɗo nden kay kisal ya garaji boli lesɗi leydi ndi Mauritanie teskama hanki o ko cummuso waɗi e ladde sara wiytengo siyasa gon wuro noon tawete koye province mo Tagana jafuɗon province Tagana ɗum noon ko cummuso no feewi on cum noon jeeyi sababu huuɗo e leɗɗe kay ala ko heddi hen finoɓe toon ɓe eri autorité ji ha tente guure taariɗe kala nde mbawata wallude ɓe ñippude siftinde moon gila octobre yawtuɗo guila nden Mauritanie teskima cummuji kewɗe ladde muɗum ha laamu ngu ƴetti pellital darnude boli gam haɓade kala ko fati e banggue wonande cumoli keddoɗen ha joni koye ɗin fannuji gartaten koye camion hanki cumɗo e lawol espoir taw jiiɗa e camion jannoɗo ñande aset jawtuɗo e no oɗo ko camion goɗɗo kadi yani e lawol espoir oɗo watti camion ɗiɗo janɗo e ngolɗon lawol taw kadi ganduɗa ko iwde noksod fade toon
to buteli meta hakkunde tigi wa yani kanko don nono camion o sarsuno ko maaro e nebam kala o huɓɓi tan ko sumi tan ko o wonti ndondi jeheten ko ton to Gidi Maka taw yen tona musidɗo meɗen Zakaria Samba Dia ma artanine batu hanki waɗi ɗum galle toppitiɗo nden kay kisal yangara ngam o saha jirtinde dognoɓe otoji taweteɓe ton ɓe nde ndentoto jolnude kala neɗɗo mala kay ni sirde haydara goɗɗoma Zakaria Samba Dia ton to Gidi Maka min calminima. jamala nyalle mum bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare TV Sar Abdoullahi Sarr golle maɗen jooɗi peewi meftande compital men e nder diwal meɗen Gidi Maka ko galle conseil régional waɗi batirde muɗum e hande ngal taw kadi nguɗo batu ɓe mbaddi ɗum ko wonande dognoɓe werlaji tawateɓe e nder diwal meɗen Gidi Maka ɗum ko hande aset 15 lewru meɗen tatɓir hitande ujunaje 225 ɗum ɗo nguɗo batu tan ari tan ko gardogol gardiɗo galle conseil régional taw kadi ko docteur Issa Coulibaly kañum e cikkumon wali Boubou Diawara ɗum ɗo ɓe goni koye yewtande ko fate banggue dognoɓe werlaji mawde ɗo e diwan Gidi Maka yaɓande nokshot lamorgo gendinde ha e dogoɓe e nder diwal Gidi Maka he wawde tigui rigui ɓeydade ɗaccude haqqille e wawde fammindeɓe ko fate banggue ngal ɗo pellital e ɗeɗo kuule wonande laamu ngu ƴefti e oɗo saha joni ko fate e banggue arani en tawateɓe e nder e gendi Mauritanie wonande ɗeɗo toɓɓe ɓe goni koye famminde dognoɓe werlaji ɗi nde mbawata tigui rigui ɗoftade ɗeɗo kuule woto janggo e jaam neɗɗo tawede ene ƴetti hen arani ene jolni ɗum e werla muɗum taw kadi on ɗon arani huɓnani sarɗiyeji ɗi laamu ngu wawi tigui rigui fawde e oɗo saha joni ɓe kolliti sofereɓe nde mbattata haqqillaji muɗumen kala nde neɗɗo ene ƴetta ko fate arani yo taw ƴeewi tigui rigui ko fate e banggue e sarɗiyeji pawaɗi ɗi taw jomum ene huɓni ɗum so wona ɗum so tawi a ƴetti arani o aɗa wawi dañoyde hen ko fati e banggue caɗele hakkude maɗa e dadiɓe laamu leydi ndi no woni koɓe jewtananno sofereɓe ɓe nde ɗaccata hen haqqillaji nde ɓurata tigui rigui rentade e wawde kadi ɗoftade kuule ɗe laamu ngu fawi e oɗo saaha joni gam wawde tigui rigui hisnude koye muɗum en hisna kadi werlaji muɗum wona ɗum so tawi won nanguiraɗo hen ene wawi e werla muɗum jaggue dartine nonne kadi golleji muɗum tardo hen no woni ɓe mbiɓe kamɓe ɓe mbawata deƴƴude ko alay saago ɓe nodda sofuruji ɗi ɓe mbawa yewtande ɗumen ko adi ɗum ɗon ene heftoyo goto kala beele mone kala wawa tigui rigui ɗaccude hen haqqillaji mum e wawde rentade e tade ɗoftade wonande ɗin sarɗiyeji ɗi laamu ngu fawi e oɗo saaha joni ko wona ɗum ko wonande kadi ɓe mbasiyima yimɓeɓe nde mbattata haqqillaji wonande hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali ma leydi Sénégal ala ko wawi wonde ɗon so wona jaam tan e hendu ɓumdu leyɗele ɗe ene pamodiri Mali e Mauritanie Sénégal ko leyɗele jiidude yumma e baaba kono noon eɓe mbasiyo dendagal dognoɓe werlaji tawateɓe nder diwal Gidi Maka nde guetoto tigui rigui ɗoftade e kuule ɗe laamu ngu ƴetti e oɗo saaha joni. Zakaria Samba Dia Bekera gam ayawo weltare TV. Zakaria Samba Dia Bekera oɗo saha teskama nguleki mawkine tawe e nder diwana Gidi Maka ha yogay nokkuji tawete toon e mbiya tan nde jomiraɗo adda toon hoy feende ko fati e banggue kiɗe henna nguleki ɗum ɗo henna uddi kumpital mine ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie waɗɗani leydi Mali to leydi Mali paaɗen wonande mouvement Al-Jawad eɗen gandi ko bella arab ɓe kolliti wonande armée leydi Mali bombi hanki o jeere innetende hebdomadaire woni luuma goto waɗɗani keerol hakkunde leydi Mali kame leydi Mauritanie ko mbiyata Rasa Adjar ko toon ɓe mbawi bombude 4 ha 45 kilométre hakkunde mum e keerol leydi Mauritanie kene tolno yimɓe 10 civil en mbasi hen pittali men waɗi hewɓe gañiɓe hen ɓen mayɓe debbo ne tawe hen holliti ɗum noon yogay jayɗele leydi Mauritanie garti e ndeɗon fiyande wande toon hanki tawa ɗum ko armée leydi Mali kono noon ko fate banggue wonande koninkoɓe leydi Mali kamɓe autorité ji mum kala hay konngol gotol jaltinani hen tawa madinaɓe hewɓe kay artiranoɓe ha mbaɗi dillere fitinaji ngon wuuro takkingo ngon wuuro keerol leydi Mauritanie ha gaɗa keeli bitikaji kewɗi annora keeɓi bitikaji kewɗi ha gana en kalisaji kewɗi ɓe nangganoɓe taw nangui ɗumen ko police ko hande kay poti ñaawede ɗum ko caggal nde ɓe totta autorité ji ñawore leydi ndi police mo leydi Mali e autorité mum kolliti jaɓata fitina ene wona ɗon gam teskede
leydi Mali e leydi Mauritanie ko leydi gotiri saboda sa doga molto en hewɓe ne tawe e nder leydi Mauritanie ko toon dañi jam ɗum noon ɗiɗo fitinaji mbaɗata wonande kay faade ɓesguji Mauritanaɓe taweteɓe e nder leydi Mali finoɓe toggawo hande o société civile hewɓe kay moɓodiri e noddodiral mabɓe ngam hollide mette ko fate carburant hande o ne seeri ha ɓurti essence gasoil kala kada sooda hen ma ŋañoɗa a teppere ma no fewi wona hay posmaɗa ni ɓe kolliti ɓe erima autorité ji taw ne mbawata ustandeɓe ɗiɗo hen gueɗe ceerɗe no fewi to Mali syndicat ji national ko fati banque assurance établissement ji commerce et finance uji kala kolliti kamɓe sina befa ɓe kolliti koɓe natanoɓe hofgo juuɗe so tawi kay ɗo e nden ala kaldigal keɓal ha heɓa en toɓɓe ɗeɓe gulliti ɗe 17 toɓɓere kala ɗum noon ñande 7 avril lewru faandu koɓe natanoɓe hofgo juuɗe ha 18 muɗum kala firti ko hay goto neldata haalisa tirota ko hay commerçant goto dillata gueɗe ɗe kala ala kala ko marsata haydara ɗum ko toɓɓe ɗeɓe gulliti hakkude mabɓe e laamu leydi leydi Mali ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaare nder gendi leydi Mali ko to Guinée Conakry paadena to Guinée Conakry wona e campagne wona ni hay so tawi woni wiyama sungoji mbaɗe nder ndeɗo hitande kono sa kam hewɓe teskima wonande booli mawɗi ɗi kala ɗo birtiɗa ko nate général Mamadi Doumbouya jiyata ene weɗo yoga e banggueji kala ɗum ko caggal wonande oɗo sa teskede wonande teskede ko fati e banggue wonande jowgol yogay landaji taw kadi ko landa selludena diallo holliti o sahane yaadi e landa Alpha Condé maɓe tamodira ha landa Alpha Condé heɓa fandare mum siftinde moon selludela diallo landa mum yowa ko balɗe 50 so tawi noon ko Alpha Condé landa mum yowama ɗum noon ko teskede wonande balɗe teskede wonande timminani dosɗe sarɗiyeji muɗum haydara Matam ko commune tawete nder Conakry ken tolno e 114 dos dorog mo mbiyata kusiri mo ganduɗa hande tampinɗo Sierra wona kame Guinée Mali Sénégal kala teni jawɗo warde ɓe sukkaɓe ñawnowo ko ɗum tigui woni ko tetta sagataɓe joyi mbiya hen teɓa oɗo saha aɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to Niger wonande armée leydi Niger ɓe kolliti ɓe paabima 50 neɗɗo e nder désert gulɗo Diawa ɓen noon paano ko toon to leydi Liby ngam ƴamde lawol faade toon to Europe ɓen 50 hen nogasa ko rewɓe en waɗi hen sukaɓe ma gon 12 taw ko minoren kamɓe noon ko oto mabɓe paanno e zone moɓe mbiyata Djido ken won 100 kilométre hakkude kerol leydi Liby ko ɗon oto panno gila jamma ha wiyete muɗum ko ɗon ɓe tawa ɓe paaba kamɓe kala ɓe nawama toon to Agadira ngam wawde hebde kisal e cellal mabɓe wonno woni mabɓe taw puɗɗima rafede no feewi to Burkina Faso gouvernement leydi ndi ɓe kolliti ɓe paabima ɓe kolliti armée leydi Burkina Faso faabima 300 nangganoɓe otage taw kadi koye ladde Solinge walla mbiyen ladde Solinge ɗon ɗo ɓe tuuma kamɓe armée leydi Burkina Faso yoɓade pittali nayeɓe e sukaɓe rewɓe kala e wujji toon daabeji kewɗe duppude galleji ɓe jeddi ɗum ha mimi leydi ɓe kolliti waɗi ɗum ko joguitiɓe armée ji manditiɓe e mabɓe wona kamɓe teni ɓe jeddi ɗum kala ko yahata réseau sociaux ɓe kolliti ɗum ko addude mette e fitina e nder leydi ndi kala ko noon pelle darde haqqi innamade kolliti toon to Ziguinchor ko ɓe kay wiyeteɓe armée leydi Burkina Faso e wallidi muma mbaɗi toon gueɗe kamtuɗe no fewi faade leñol fulɓe kono kadi gasani toon to leydi Mali walla mbiyen toon to leydi Burkina Faso ko ene tolno e toon to leydi Burkina Faso toon kadi yana toon ko ñiɓirde koni koɓe leydi Burkina Faso noko mbiyata Sugenga noko mbiyata Sugenga ken wona 50 kilo hakkude mum e Waligoya ko toon ñiɓirde base ɓen koni koɓe armée leydi Burkina Faso yana ngun jangu jeeyi sababu ɓe bonni toon matériel kewɗi otoji e motoji duppa hen kono kadi wonande kaɓirɗe kewɗe ɓen waɗɓe ngun jangu mbawi nawde ɗuma hay so tawi woni autorité ji leydi Burkina Faso hay konngol gotol jaltani hen atta goɗɗo baɗɗo ko nokku biyeteɗo yamba ɗum noon yabba noon ko poste police ɗonne kadi
kene foto wonde no gasije kilométre kume fada gurma to ne kadi polisaɓe ɗiɗo mbarama hena gaɓirɗe kewɗe kadi woni ko nawa hen taw ɗum waɗi ko toon to Burkina Faso to Côte d'Ivoire Tidjane Thiam candidat walla mbiyen ni gardiɗo parti PDCI hollitiɓe jaɓata 4e mandat mo Alassane Dramane Ouattara 3e mandat woni koye sariyeli ni haɗi ɗum haala ka 4e mandat o holliti ɗum wonata hunde jaɓetede e nder leydi ndi kala to Nigéria bowal diwaje ngal Murtala Lagos teɓama toon debbo goto won sagata wonɓe jagga hen ɓe nanguiɗa ko drogue moɓe kaynata e nder windere nde kala ɗum noon drogue o fano ko toon to Arabie Saoudite nanna koye nder ñaaƴe kurusaji kewɗi kay nanna hen drogue jonɗo no fewi on cocaïne ɗum fayno ko to ɗon to Émirats Arabes Unis ɗum fayi koto Arabie Saoudite ɗum fayi koto Pologne Italie ha to États-Unis d'Amérique debbo o noon faano koto Italie kanko o nanggama hen wonno ɗum koye comci rewɓe kame kursaji heddi ko noon nanggaɓe parno ɗum ko toon to Arabie Saoudite ɓen ko hanki nangga e dow onon sifa Rwanda holliri subaka hande o dartini jokkodiral muɗum hakkude muɗum e leydi Belgique ɗum ko caggal nde Belgique holliri wonande Rwanda ene joofi ɗum peɗeli ko kañum addi fitinaji mawɗi toon to RDC Congo Gabo ñande 12 lewru faandu ndo ko nden wonata sumgoji leydi ndi candidat ji 4 lawɗi naaɗi keddiɗi kala mbiyama yo jaaha mballitoya heddiɓe walla ni jaaha booli mumen ko wona ɗum ko noon candidat ji kewɗi tawtoyi militaire o woni Brice Oligui Nguema o saaha kamɓe kala ɓe tawtoyimo ko ɓoyata e nde yontere ma sumgoji walla ni mbiyen homa jaribu fuɗɗo e nder leydi ndi kala joolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj martan men e nder kabruji men e yoga e joolam jaɓi Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e joolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France toon tawi gardiɗo jagorde mabɓe François Bayrou wawi kay wiide wonde uddi damal ñande alatare 16 lewru boyi ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ko fati noon e artirde ko yaade retraite duuɓi 50 ɗum noon o wi kay addude kono ko toon ko fati hono assemblée mabɓe to ko fati noon réforme ujunnaje ɗiɗi nogas e tati hayso tawi ni janggal kono faggudu wawi kadi e yinnode artirde haqqillaji e wone ɓen kono noon kanko kam o wi wonde e oɗo saaha retraite yarate tan koye duuɓi 52 leyɗele teddude Amérique toon de ko keneeli mawɗi gaari toon ñande asatare 15 lewru boyi ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi toon de waɗi noon ko foti keneeli ma wona toon 30 hendu taw kadi wawi kadi bonnude wona e ɗen taw kadi ko état ji jeenayyi ɗi ko puɗɗori ko banggue worgo leydi ndi ɗi jaɓan toon loisine ɗum noon ne mbawi kadi bonnude ko heewi no fewi ɗi jeeyini ha Grand Lac ko famɗi foof 3 neɗɗo mbasi fen pittali mumen e yimɓe hewɓe noon mbawi hono gañade hen e fodde 250 ujunere galle ene waɗi oɗo saaha ngala kuɓɓam woni courant Israël gardiɗo hono jagorde mabɓe Benyamin Yawdo kanko de o bayini ñande kadi alatare 16 lewru boyi ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ko mawɓor taw ko chef service de sécurité intérieur ɗum ɗon ko le Chine ande bete Roynaba ɗum no de o wi wonde ko oɗo saaha ko hoolare ala hakkude mabɓe leydi Ukraine gardiɗo leydi ndi Vladimir hono Zelensky kanko de o tuumi leydi hono Russie ko yidde kay tardinde kay kaldigal mate kay ma jayɗe ɗi darto ɗo e lewru ko nanodira Kiev e Washington kono noon e on ma won joni yontere ko sembeji leydi Ukraine gummi kay taw kadi koye nder leydi ɗi jatiri hono caggal ɗum noon e kankone kay am foti kadi o ƴewde ɗum no fewi o mati kay kaldigal ngal ene waɗe ha jaam arta toon Sadablaye Sarr ko ɗum ɗo tonguɗen e jolama jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko masaɗo gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodj golle man jooɗi peewiɗo yeeso halirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr to karallagal weltare TV Seydou Abouba kettimala kijjam yo jaam Allah hiranena.